waqiya man do be Khadija on annabijo waadi. Khadija bo ko annabijo ko eggita sende wadi duubi tati on o habbani Aisha man. Hobbe wi ko Khadija eggita Aisha man numari duubi tati. Hobbe wi ko Khadija eggita ka o danyaka masam. To amma laaru o wi to ngam do man ha hadise dum dagan. To Abu Shuraihin do o wi wallahi o nani annabijo do wiya gite mako yi annabijo wakkati annabijo wiyata hadise on do o wi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim jarahu. To nini ado nuddini Allah anuddini annabijo anuddini dargal daran to ngam man ateddina kedduma bo na ayi hadum woni jotta do keddu haye haato anuddini Allah nuddini annabijo anuddini dargal ateddina kedduma na dum hunde famarde telimde marnde ha jottinde haaje kanjum wadi yeso man do annabijo wi man kana yu'minu billahi wa man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyukrim bayfahu fa in tokkini kodo kodo ma sey ateddina mo jaizatahu dokke kodo kam to kodo warani ma nyende arandere do kam wajibi on asanja nyamdu sare ma dole on a hokkamo do kanjum wadi annabijo to sahabo en jabbitimo be dillan jahangal to on yahi be sali wernugo on foti on nanga bero man be sembe on joinamo on ho a dedeje nyalomare modon arandere do kam hidde on hefta dume on wuro man jaizatahu annabijo wi dole be hokka kala ko do fu jaizatahu dagi dum mako je nyalomare wore arandere do kam hidde ko sharia wi fa en wada nyalde tati ama si o tokkino wi man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khayran aw liyasmut jotta kanjum on sagli duniyaru man fu warti modi be jotti be haaje go himbe acci tokkugo ko be wadata ado yiya kuude mabbe be kongudi mabbe do yaada to sey warti jotta kam kala mo yeyi jangi modi bo wi duubi ko o wiyado wakkati man o wi ko o fuddiri tafsiru adibu wi daga o wi wakkati el man o wi jotta duubi 30 o tafsira bawo ton bo hidde o eggitama o wadi duubi no gas e o wi ha jotta tafsiru do saloramo daga o wi o do mari duubi joyi o fuddi jangugo ha wakkati el o wi man do bo o wi o do mari ndungu chapan e joyi o wi wakkati man amma o wi jotta goddo yaha janga sedda ni warta kanga o fotay o volwa to o volwini be wiya modi bo ustaz wane on vi warti modi be labbe go sheikhu en go warti kambe non yankirte be ande duniyaru annabijo bo wi to a wolwan khairu tan ko a jeeda do on tan be accani ma wolwa to a wolwan ni khairu tan to a ha awawata a wolwa khairu do bo jeedu tan to kanjum go jotta sey la salori himbe jotta sey alara dum ina wata himbe mato himbe do jodi jam dum kalimawol go lewla watta a ummina julbe hakkilo sey a waddangol a fiyatan himbe sukla heɓande wato do ka pa sheɗanuji na sheɗan do mari walloɓe ay heɓa sukla on accana on ko on watta ɗo jemma be nange o nyawna on o sukla on ayi wiigo ko ɗo bo ɗum hadiseji Bukhari on en jangata haala kedduɗo fa be koɗo ɗo yotti wato sahabo en nde waɗi jahangal ɓe sali jippingoɓe nde ɓe eggi ɓe acci ha ɓe woni man ɗo sey Allah jarribi beero maɓɓe man kala mo teddinayi koɗo mum pat ha to a laari charminahul bari ha char hadisol ɗo sey to Allah jarribi mo haala koɗo mo o teddinayi mo hokkay mo haqqe mako ɗo